بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل الله تجيتغو أبرني daha tagaka honoma bodowille musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjey ɓataake bindaɗo aaɓnde 17 silto hitande ujunɗe 23 ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayaw weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni kala ɗo woni min calmini ɗum min juurima ɗum min duwanima ɗum min ñaguima ɗum duwaw alhamdulillah hewɓe namdo en garani a seeɗalet kono so yimɓeɓe ndewidima leppi ɗi tan maɓe paam kalde en garatama haale kala kadi nde garaten inchallah ma haali so haaji jomiraɗo a seeɗalet en kewani arde jewte buuɗal yurmede kono so yimɓe ndewidima tan kono tagueta wadde noon saaha ko yimɓe gongat ɓe ɗano soɓe keɗo so ari ha ɗon ɓe mbasanande so weeti kadi ɓe cabbo taw yewtere nde arata aseɗe alet ɗum noon so jomum ɗanima gongi tan yo ruttu seeɗa kadi bando wasa waddino jeeɓowo filma ni so ari tan fuɗɗima laade film o tan gogaɗano so ɓooyi findine nana goɓɓe o tuttut walla piyande kadi fina seeɗa ha wawi tan wiye film gasi jo ummo hoota so yimɓe jooɗi men kalta no film yarno taw joomum koko ɗanino ɗum noon ɗum ko jikkuji sosoɓe kadi en keeɓiɗo ɓataake cosoho goto o holliti o wi kanko dal ɓen peƴƴirde ɓennunde nden ne welnomo no fewi mbiyete nden ne arta e Youssouf walla artata ɗo cuuɗi jeeɗiɗi gudda hakkude Zuleyka e Youssoufa o wi beele ɗon ne artoya walla ala kañum hankadi ɗum ɓenni tan hankadi woodi tan ko kaso en hankadi goɗɗum en ɗum noon jaabolum ko onon sosoɓe heddiɓe jaaboɗemo inchallah yo Allah renen alhamdulillah en calmini bandiraɓe foof en juurima ɗumen leydi ndi ɓuuɓi jamma o tooɓi no fewi guila to Dakar hay nder leydi Sénégal e banggueji ɗi kala alhamdulillah yo won belɗam yo Allah reen ha ɗon ɗo faya e mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ɗo burdi o fuɗɗi bandiraɓe kala en ɗufno e kala jammaji ene jangga ene manta annabi o sallallahu alayhi wa sallam yo Allah ɓeydan men ndenka ceerno haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama alhamdulillah mi wi kisale ɓuural ndenka e ya jeyde jomiraɗo yo ɓeydo ma bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam yo Allah ɓeydu nurɗinde gandal ngal e softede e fahmo e wellitare ɗemgal nde tawno koye dokke Allah kala mo Allah rokki labde ɗemgal koye yettude Allah won bawɗo gandal mo laaɓani ɗemgal koye yettude Allah ɗum koye yettude Allah kala ko Allah rokkuma yettirmo Allah kala ko Allah rokkuma yettirmo Allah so jonda mum so yodde ñiiƴe mum so yodde mooso mum so wawde ñamde mum so mawnude reedu mum so ɓuttidde mum so foojje mum so waade mum foof yettirɗum Allah subahanahu wa taala eyyi kala hen ko boni gusta mbatta ko moƴƴi inchallah ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ngan sa gaɗeni yewtere men inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah
juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woloɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woloɗo winde. Waaleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaaguima Allah subhanahu wa taala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e maɗa. En jetti Allah subhanahu wa taala, en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kañum woni sababu woodede men, tagede men e aduna. En calmini dendagal julɓe, kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurnam mabɓe, yo Allah moƴƴin battane mabɓe. En ñaguima Allah kamɓe mayɓe ɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum e dendagal mayɓe julɓe kala. Caggal ɗum en calmini ceerno men taw ko giɗo men, sehil men mo ganduɗa eɗen parnoro ɗum no feewi. En kasata, en tampata, en gamata e haalde haala makko. Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗon ɗo Soringo. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam, moƴƴina battane makko. En calmini dendagal Soringo naɓe, en calmini dendagal Sanjenaɓe, en calmini dendagal Parinaɓe, en calmini musidɗo men, giɗo men, taw ko jaatigui men moƴƴo, ene wiye ceerno Ahmadou Diago, moƴƴo mo Allah moƴƴini, tedduɗo mo Allah teddini, teddinowo. En ñaguima Allah yo Allah ɓeydanmo arsuki. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko, yo Allah lawmo cellal nde wonde ko jaggal mawgal. Seydi Diago. En calmini musidɗo makko Mouhamadou Ba to Liduɓe, kono noon en goppani nene makko jinnaɗo meɗen nen Fadimata Sy, Seydi Sy. En calmini bani ko debbo Dikel Dia taw ko ɗo e Paris. En calmini sohna Khadijatou Alpha Aw mo ganduɗa ene ɓuuri andirede Tanti, taw ko jeeyaɗo to Boyinnaji, kono ko ɗo e Paris tawete. En calmini dendagal Parinaɓe, kono en goppata bani men debbo Kajja Mbaye ɗo Sanowa ɗo, taw koto Kanel nawteten mo, debbo moƴƴo tedduɗo. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam lawa cellal. En calmini giɗo men goɗɗo, bani men debbo mo Allah waddi en moƴƴo tedduɗo, bawɗo teddinde, jiɗɗo yidiri Allah inulaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam, biyeteɗo Hawwa Sow, nawtenmo ha tiri yimɓe. En calmini mawni ko en e bandi ko en kala, taw mo tawe ɗo e Paris. En calmini waniraɓe makko worɓe, Haruna Sow mo ganduɗa jeeya ko Jaaligel. En calmini Ahmadou Sangoto mo ganduɗa jeeya ko Yuppe Paati, kono kamɓe kala ɓe tawe ɗo e Paris. Seydi Saar. En jeehi ha to Elbeuf, en calmini Ifra Karfa Sow e cuddiɗo mum Hawwa Sow, tedduɓe wawɓe teddinde moƴƴuɓe, Seyni Karfa Sow e Aïssa Soumare cuddiɗo muɗum. Yo Allah yoɓon moƴƴere, teddugal mon, yidde mon, saabi Allah inulaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam. ɗo Tarab ɗo en calmini ceerno Mouhamadou Kane, taw ko Sadel, kono en tawe ɗo e Paris. ɗo Tarab ɗo ceerno Mahmoudou Ba, gorko moƴƴo kañumne, en calminimo no feewi. Madina Gounas, kono en tawe ɗo henne. Ceerno Ahmadou Ba nawtemo ha to Ɓundu, kono alhamdulillah mo tawe ɗo e Tarab. Ceerno Mouhamadou Diallo to Kanel, kono noon omo tawe ɗo e Tarab. Yo Allah yoɓon moƴƴere, moƴƴuɓe ɓe Allah loowi teddugal, tedduɓe wawɓe teddinde.
en calmini dendagal tarabnaɓe fof ko alda e limtude. En calmini ceerno ahmadou soukayraji musidɗo men taw ko chergi ɗo tawete tawmo nawtede sinju bomma ɓe. En calmini mouhamadou salli bugal ha to senji en ñaguima allah yo allah lowmo cellal ko juuti. kono noon en jeehi ha to évro en calmini jaatigui men guiɗo men musidɗo men gaynde jaago e cuddiɗo mum biyeteɗo hawo konte ɓe ganduɗa ko tedduɓe moftuɓe teddugal betti teddugal jooɗi hen cuddi teddugal mofti teddugal moftani kala garɗo. yo allah yoɓon moƴƴere. en calmini mawɗo moƴƴo jiɗɗon yiɗiren allah dewowo allah almudo timmuɗo taw o wiyete ko Oumou Touré o jeeya ko Yacine Lakke kono mo tawi ɗo e Évro. en calmini Ba Moussa taw ko Pam Yetta e cuddiɗo makko sokhna Aissatou Saar. en calmini ceerno Yahaye Guisse e cuddiɗo mum biyeteɗo Guedde Guisse. yo allah yoɓon moƴƴere, yo allah yoɓon moƴƴere. moƴƴuɓe tedduɓe wawɓe teddinde yiɗɓe jiiri allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam. Salamata Ndiaye jibinaɗo Diop ñamoɓe ñebbe toon to Évro en calminiɓe. en calmini mawɗo moƴƴo mo allah moƴƴini onne kadi jiɗɗo yidire allah biyeteɗo Aissatou Wele jeyatoɗo Jowol kono taweteɗo ɗo henna taw omo wondi e joom galle makko moƴƴo taw ko ɓinguel bamen ne wiye Hamme Sy. en ñaguima allah yo allah luɓɓe cellal ko juuti dasanaɓe balɗe ɗe ko juuti. en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en jejjitta bani men debbo Aissata Abdullahi Sy to Strasbourg kañum e joom galle mum Abdoulaye Diop. mi salmini badiraguelam Mouhamadou Diop ñaguima allah yo allah wurnu waɗa e makko barke. Mouhamadou Abdoulaye Sy mi salminima ɗo soringo ɗo taw mo wonde cuddiɗo makko ne wiye Hawwa Thiam. en calminimo kankone yo allah yommo moƴƴere. Seydi Sar calminaɗi ɗi keewi kono aɗa heewide ko hen jeeya nde wonno yimɓeɓe ko moƴƴuɓe ko tedduɓe en mbawa haaldude saaha foof tan ballonen hen goɗɗo nattinen wadda kadi ɓe jaltinɗen seeɗa ko noon tan. ɗum noon konngol artat e ma ciftina en to jarannoɗen e on ɗon saaha jokken golle. Seydi Sar. ceerno Khalidou Abdullahi Sy a jarama yo allah yo moƴƴere. ɓe calminiɗaɓe fof kadi en beltanima maɓe kadi en calmini e dendagal bandiraɓe jogalɓe salmineɗe ɓe foof nder tawno ko hen jeeya tawno moƴƴo ne weeli jangtade kadi moƴƴo kadi ene weeli haalde moƴƴo goɗɗo kadi wonɗo woni onne kadi ko belɗo haalde hay so tawi woni en gandanimo en kaalimo kala kettotoɗo men ko moƴƴo kala kadi goɗɗo kadi mo dañani hettade ko moƴƴo kala jokkodirɗe men moƴƴo kala kadi mo heɓani jokkodirde men foof ko moƴƴuɓe ceerno. yo allah yoɓɓe moƴƴere moni fof ɗo woni eɗen tini ɗum e nder ɓerde men way kono annoraji ni moni fof eɗen tini ɗum ɗo heedi ɗo ceerno Khalidou. ceerno Khalidou Abdullahi Sy paɗen ko Yousuf ndulumaji gendi baba ndulumaji ndulum vert ko sukkaɓe ndulmaji naɓe dariɓe ɗiɗo duuɓi kala gam yidde wattude wuuro ngol leɗɗe ɓole. yo allah yoɓɓe moƴƴere. ɗum tagi hande sa naati ndulmaji ko leɗɗe ɓole ndulum vert. sa ari ha galle pinal ndulmaji ma tawɗon leɗɗe loraɗe ha keewi kewon ɗiɗo hene duuɓi kanje fof ɗi mawni. lekki foof ene jogui gendiyanke mawɗo mo innira e nder Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala lekki ne notto e inde gendiyanke. lekki foof wuuri ha mawni. sa ari a yeɓat ceerno yo allah yoɓ jomin miijoji ɗiɗo hen gam ƴellide ndulum vert ha ndulmaji yooɗa. rewɓe e worɓe tamodirɓe kala ñalɗine pitta wuuro ngo ha laaɓa. tafɓe dinguire innir ɗum yontaɓe gendi ndi teni kadi darinoɓe hanki gendi ndi to banggue mogiyankagal to banggue jangde pular to banggue miijoji moƴƴi ƴellidde wuuro ngo waɗɓe pelle pelle e nder ladde ha e nder wuuro ngo kala gam ƴellidde dosɗe wuuro ngo. yo allah yommon moƴƴere. ndulmaji guese maaro piltiɗe wuuro ngo jeeri e waalo kono kadi hongo hakkude jeeri e waalo. ndulmaji en calmini musidɗo men ceerno Alhousseynou Kane ɓullolirde lolluɗo mo baaba Alhassane Kane. mi salmini ndulmaji pop e dow inde maɗa an musidɗo tedduɗo guiɗo jaadiɗo tigui rigui coftuɗo pertinɗo hakkille mo jadanoɗen pecce jamma ha hakkude ladde
eɗen mbaala yewtude ha weeta yejjittama abadan seydi kam musidɓe tedduɓe gonɗen koye jewte men yewtere men tarihaji annabaɓe ceerno haali abdoullahi sy jarannoɗen ko yusuf alayhi salam haalaniɓe o ñalawma waktu moɓe jogori wottade e koɓe jogori ñamde est ce que dokke allah ceerno haalidou. eyyi mi salmitimama seydi sar mi weltanimama no feewi e namdal ma bangal fayida e to mbiɗa ɗo kadi ko toon ɗon tigui jarannoɗen yusuf alayhi salam e hoddiro allah o haalaniɓe ñamiri jogordi arde e oɗo ñalawma taw wona ndiɗon mbaari ɓe kewi wottade ɓe kewani wottade ñamiri mbani noon caggal ɗum kanko yusuf o haalniɓe waktu moɓe jogori wottade taw wona on ɗon waktu ɓe kewi wottade o wi hade mi firande on koyɗi mon ɗi ko ɗum ɗo kaala natmi on ha gasa mi fuɗɗo firande on koyɗi mon ɗum noon ñameten hande ko liɗɗi juɗaɗi tan ɓe gulli kewani dañji ɗum walla ni ɓe meeɗa o wi ñameten ko aire naggam hande en ñamat law saaha naggam ñameten e kadi ko liɗɗi juɗaɗi ɓe mbi ɗum wawa wonde ɗum ko ñamde lamɗo ɗum ko lamɗo ñamata ɗum wona enen o wi ko ɗum de ñameten sen ñaami en gasni bisimilla so gandi woni gonga mi firana on koyɗi mon somi firani on jaɓon keddoɗon hen ɓe mbi eyyi e on saaha noon ñamiri adda e sa'a mo wino o ɓe jeehi goto foof addoye ñamde mum tawi koko winoɓe keɓata hande e ñamde ko ko ɗum ɓe dañi e on saaha noon ɓe gari ɓe mbi ko yusuf haalno ko woodi ko wino ko ko ɗum tigui woni ko ari to banggue ñamde e on saaha nabiyullah yusuf o heɓɓiti o wi ɗum ɗo de koko allah andinimi dhalikuma mimma allamani rabbi inni taraktu millata qawmin la yuminuna billahi wa hum bil akhirah hum kafirun hum o ko ta'kid e on ɗon saaha o wi ɗum ɗo wona hay hunde wona banggue goɗɗo gittumi ɗum koko allah andinimi joomam o ko on andinimi min komi gaccuɗo diine mo wona diine komi gaccuɗo kala diine mo wona diine mo allah suuɓi yimɓe ɓe gonɗinani allah ala min mi acci diine mabɓe min mi jaɓata on ɗon diine ɓe gonɗinani allah ɓe ganduɗa kadi gonɗinani ñalawma battiɗe ɗo koɓe yedduɓe ɗum ɗo koko allah andinimi ɓe mbi i an hol diine mo ndewɗa o wi min ndewmi ko diine waabiraɓam babam e bamum on e bamum kadi on biyeteɗo ibrahima e biyeteɗo ishaqa e biyeteɗo yaquba jibinimi ishaqa jibini yaquba ibrahima jibini ishaqa ay ɓeeɗo diina mabɓe o ko on woni mo allah suuɓi joomam o ko diina mabɓe o meedinimi min mi rawani diina goɗɗo seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que annabi yousufa ɗo jatenɗo annabi yousufa ɗo eɗen teddiniriɗo hen kala neɗɗo jiɗɗo lekki lori lekki wurni leɗɗe e galle mum ha e taaridi mum kala wuuro daranigo yidde lorde leɗɗe eɗen teddiniri ɗo hen kala kadi dariɓe soppude leɗɗe feƴƴude leɗɗe en teddinirani ɗumen ɗo hen tawno lekki feƴƴetaki lekki bonnetaki lekki ko gurdam ceerno loren leɗɗe e galleji men ha cukka moƴƴinen galleji meɗen kadi onon wonɓe e galleji ɓe ko onon ballata yimɓeɓe so tawi neɗɗo ene lora lekki e galle balle ɗum guila e baali ko ñamata goɗɗum ko bonnata doson jamma ñalawma kono noon hewɓe goram ene mbarto lora leɗɗe soɓe jeehi tan lekki maya ha laaɓa so way goto toppitako joni nan tan jooɗe dankele ne jarata e tan ne kaala hawla janani toppitako haydara jiiɗa toppitade haydara kala gonɗo e galle ne foti dañde ko waɗi e galle nde fini foof ɗum ko hunde fonde wonde ceero kono noon nga meela e wiide mataw mi jeeya mataw komi konnaɗo riwti jomum haalade
ceerno Khalid Abdullahi si Yusuf wiiɓe ni teni kadi wo innitima iwdi makko ko o haali e galle taanira makko haali lasli makko kala ceerno Khalid. Seydi Saar mi salminima laawol gongol mi weltanimama no feewi ko ni Yusuf wiiɓe min ndewmi ko diine waabiraɓam o limtaniɓe Ibrahima e Ishaqa e Yaquba ko ɓeeɗo min ko ɓen jibinimi. Yaquba jibinimi, Ishaqa jibini Yaquba, Ibrahima jibini Ishaqa. ay ɓe diine maɓɓe o ko o diine woni mo joomam o suuɓi. min nene kadi ko e diine maɓɓe ndewmi. ay minen noon minen oɗo galle ko limtumi ɗo ko fay e yam e ko jogori telloyade de hananani min de min ndendinta Allah e goɗɗum to banggue dewal sibi ko min reenaɓe ko Allah reeni min. hananani min de min ndendinta Allah e goɗɗum to banggue dewal. oɗo tawhide noon wadde Allah ko goto wasa rewde Allahji ɗiɗi ɗum ko ɓural ngal Allah waɗi e amen. minen ko e ɗum tan min goni koye ɗum min jibinte hen min guurata. omo haalna yimɓe kasoɓe hankkadi Yusuf yiɗi kamɓe foof ɓe gara ɓe jogo tawhid ɓe gara ɓe gonɗina Allah ɓe cuwa gonɗinde Allah ɓe puɗɗima noon hakkillaji mabɓe jovima e makko ɓe puɗɗima dañde e makko hoolare kono ɓe cuwa taw nadde l'islam ɓe cuwa taw dañde tawhid kamɓe wonɓe e nder kasoɓe. joni noon Yusuf hankkadi himmani o waɗa gueɗe mbete ɓe gonɗina Allah. joni noon o wi minen hananani min de min ndendinta Allah goto o e goɗɗum to banggue dewal. oɗo tawhid noon min mbaɗa Allah ko goto ɗum ko ɓuural Allah ngal Allah waɗi e amen. o waɗi kadi e yimɓe woɗɓe kadi hono amen en woɗɓe o waɗi e ɓen. kono noon ko heewi ko ɓuuri heewde ko kam ɓen ko yedduɓe ɓen jaɓani Allah walakinna aksara nnasi la yahudun. wadde noon e heemon wondiɓe e kaso omo haalda yimɓe kasoɓe ha jonde o firani koyɗiɗi tawde Seydi Saar ha joni Yusuf suwa firandeɓe koyɗiɗi kono noon hade firgol ko ay ɗum ɗo ko stratégie mo ganduɗa neɗɗo foof ñaawo walla neɗɗo foof noddowo fewde peewal foti jogade hono ɗeɗo gueɗe hade makko firtude o weddoɓe wona e kure ha mema ɓerɗe ɗe sibi o waɗi kawis goto to banggue ñamde nde hakkude ñamde nde e firdu koyɗiɗi wooda goɗɗum ko addi ɗon mema ɓerɗe ɗe o adda koyɗiɗi o watta hen yiye ande ko gonga mbete wonɓe e kasoɓe enen gonɗina Allah subhanahu wa taala. Seydi Saar ko ni Yusuf waddi e mabɓe joni noon o woni ko e wajadeɓe o woni koye ittude ko woni e ɓerɗe mabɓe ko. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi si kala bajetoɗo mo memata ɓerɗe kala almami memata ɓerɗe fotani almade. so yimɓe jooɗima e batu kaalowo memata ɓerɗe fotani haalde kede tardini yimɓe tan foti subtede ko memowo ɓerɗe nde tawno Allah ne rokki dokkal o Yusuf Allah ne rokkimo kadi hono motto en e oɗo hen saaha kala saaha garɗo Allah ne feññina annabaɓe ɗon ɗo nena sallam wi ko ɓeɗo de anduɓe goni rontoɓe annabaɓe. so jomum haali mema ɓerɗe waccina neɗɗo o fewnita neɗɗo o hayso koye waktu goto walla qaɗɗu goto ɗum ne kadi koye ɓuural jeeya nde tawno neɗɗo somo haala yo dañ ɗo sodori ngam arnude ɓerɗe yimɓeɓe ha yimɓe ɗeɓa famde ko yiɗi haaloyde ko taw so puncinima hen tan gasi famnade kono yimɓe hay woni woniɓe hay so pamminima famata yo Allah faabo tan. ceerno Khalidou Abdullahi Sy Yusuf nana wajoɓe e o kaso ɗo ene tindina eɗen poti yaade kasoji ɗi won wonɓe toon jeeya koye men poti haaldede poti yewtidede poti artirede poti findinede e nder guure men sukaɓe nani hen ene jooɗo belguel mawɓe ɓe sukaɓe ngala needi ɓe ko naggam toñiɓe yeehe mabɓe rendinɓe haalde mabɓe yewtide mabɓe ardoɓe jangguiɓe haalanɓe meccal ko nafata haalan sukaɓe valeur meccal ko woni ɓerɗe ko sammine saabu woni ɓerɗe he ko fiyade maaje yaade laakon woni ɓerɗe he ko jooɗade grand place so waktu potari ha wottoyo feccitta leggal dawata hirdata
sukaɓe nana guri he tan ko simmade woni hen ko joɗade so hiiri jaaha mbaɗi a coftal ɓalli jettoɗen sukaɓe giwen e daɗɗudeji men garani mabɓe e grand place jodduɗen e mabɓe dokken ɓe courage gandiɗen ɓe aduna no yarete ɗum woni wonde l'islam kono sen jooɗima galle ɓe sukaɓe ne haaki ɓe ko naggam ɓe ko bonɓe nediji a toñiɓe ɗo gullata to ɓe nanantama ɗum a tawɗo ɓe goni ɗo joddoɗa e mabɓe jewtida e mabɓe jarda e mabɓe ataye simmi o farkuma joɗɗa ɗon ɓe laarma hunde juuto kaala ko jiɗɗa haalde ko nata e noppi mabɓe ɓe mbi o gara ko jontaɗo e o so i France arti walla iwi Amérique arti walla i Afrique central arti walla nan ɗo wuure o ko jontaɗo o yewtidade meɗen o rokka men courage o ƴewani men peeje woni sukaɓeɓe gartire wasara e mabɓe koliɗo e ma ha dokka ɗum lawol faade meccal walla faade orientation moƴƴo faade gurdam muɗum guitta ɗum ɗo woni ɗo ɗum ko il faut jogoɗen on systéme Yousuf jogui e nder kaso o ceer jaafuɗon ko ha ɓuuren tan artirde gurdam men e juɓɓude Yousuf nde woni yuɓɓinande ɓeɗo wonɓe e kaso ceerno Khalidou Abdullahi Sy Yousuf nana wajoɓe ɓe wonɓe e nder kaso hol wajumo o wajiɓe toon ceerno Khalidou Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi weltima sanne Yousuf e mono waajo yimɓe wonɓe e kaso o noddiɓe kamɓe fof kanko Seyyidina Yousuf alayhi salatu wassalam o noddiɓe kamɓe yimɓe kasoɓe e hemon wondiɓam e kaso e hemon hoddiɓam onon kam a arbabum mutafarriquna khayrun amillahu lwahidu lqahhar walla mbiya arbabun walla aharbabun e jangguinaji certuɗi foof ne sella onon kam mbete ko allaji certuɗi ɓuuri moƴƴude ne walla ko Allah goto tan mo ganduɗa ko kañum woni goto kañum woni polɗo kala ko wona kañum jimmi tan ko andude joni son cumnama yon ndew allaji kewɗi te hay hunde ɗi mbawana on dokkama Allah goɗɗo waɗama banggue wiyama ha cuɓoɗon ɓeeɗo ɓe mbawa hay batte kono haɓe kewi walla oɗo ko goto kono ko kañum woni bawɗo dendagal kala ko wona kañum e aduna he hol ɓurando on omo haalda e mabɓe ɓe dejƴi o wi gandede onon on ndewani so wona inɗe ɗe innan ɗon koye mon ma ta'budun illa asma an sammaytumuha on ndewani e ko ndewaton ko ay ko ndewaton ɗo ko onon inni inɗe mumen wona ko sana muuci ko onon cehi leɗɗe ɗe onon ƴetti pontoje pengɗon hen onon ñantiriɓe no ɓe ñantiri ni ayi Allah peŋaɗo ponto e hoore wona Allah feŋetake ponto e hoore hankadin o nanguiɓe ɗon tan haaɓe jiila e on banggue ɗo ko onon pewniɓe ay Allah goto hay goto anda to heedi hay goto feŋanimo hay goto fewnanimo hay goto meeɗa yiidemo hay goto wawa wiide ko ni o way ete kadi omono humta hajuji ñande kala ay ko kalami ɗo ko oɗon mbawi ɗum ɓe mbi ala mbimi ko kalmi ɗo eɗen gotto ari ko goto mon ne wawno ɗum ɓe mbi ala o wi onon ndewɗon kewi Allahji soɓe ballodiri kamɓe fo ɓe mbawa walluden ha mbawon ɗum ɓe mbi ala o wi min ko goto o gonnumi kono ko kanko haalantami so kala ko haalnimi ay mi haala wona gonga wadde gande goto polɗo o on wawi Allahji kewɗi ɗi nafataɗi ɓe mbi ha ɗon ko gonga o wi minen Allah oɗo ko ni tan min jiirimu min tawaka inde makko onon noon ɗi joguiɗen ɗi ko onon ginniɗi hay ɓiya kay mo ginnuɗa kam mataw ko an hetti dow mum wadde onon ko onon ponno laamade ɗiɗo Allahji sibi ko onon ginniɗi gartire hakkillaji mon ɗi Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle est ce que ceerno Khalidou Abdullahi Sy annabi Yousufa naatema ɓe no feewi ceerno Khalidou aɗa andi hanki neɗɗo finano hande neɗɗo fini pinal neɗɗo hande riwti sanam e jalan hande neɗɗo o wo tafi jalan hakkude hoore makko e ɓernde makko won gueɗe ɗe o waɗata kanko julɗo e hoore mum o mandi ɗum koye sanam makko jeeya gila no finirta gila no yaltirta galle makko gila hande no wayi no sifori walla mo fottata e gueɗe ɗe ganduɗa
ko teskoto e makko so wayni hande mi dañata o salo waade noon o ƴeew fottude o walla waade ni walla waatu ni waɗaji ɗi ganduɗa hande ɗi ɗo tafti waɗe ɓernde mum ene rewra ɗum nokkam Allah ni ɗin waɗaji hande ne goodi tawno pinal hande neɗɗo yetti won nokku watti Allah mum e haqqille mum e ɓernde mum watta teskuya ngam teskorade ni hen itta Allah haalaɓe waɗa ɗum ɗo henna ni foti somi ɓornodimi paɗanɗe ko ni goɗɗo moɗon gandi kalami ko ɗum fof hande koye piile ɗe ɗo joltini e nder mum yejjitiri Allah watti ɗum e nder muɗum ɗin woni aadaji hande ɓurɗi ɗallide e nder rendo meɗen ceerno Haali Abdullahi Sy ko ni o wiiɓe e ɗi allahji maɓɓe ɗiɓe ndewata koɓe battidi wiide seydi Sy. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama e namdal ma batgal fayida ko ni o wi ɓeɗo wonɓe e kaso ɗiɗo allahji ko onon inniɗi neɗɗo innata ko keɗɗo less mum ɓiɗɗo ni inna ba mum ɓe mbimo ala o wi miñiraɗo ni inna mawnum ɓe mbi ala o wi ɓiɗɗo taniraɗo ni inna mamum o wi ala o wi neɗɗo kay sa inni ɗum ko mbawɗa innude fof kam ko lesma hettata ko an wonata kilifa mum i ɗiɗo allahji wona onon dokkiɗi inde ɗe ko neɗɗo innidi de ɓe mbi aha o wi ɗum ko neɗɗo inni wawa wonde Allah neɗɗo a wawa fewnude hunde an fewni ɗum firi ko sa fewnani ɗum wodatano ɓe mbi aha o wi pewna ɗum gasna kadi lamtoma aɗa ñaago ɗum wona haqqilantagal o wi oɗo goto polɗo kañum ko ni tan yiira hay goto anda holde o fuɗɗi o ala to fuɗɗi ni tan o yiira hay goto wawa wiide kañum innimo ngare ƴeewe oɗo gaccon ko gonɗon e dow mum onon e wabiraɓe mon on ndewani so wona sanamuji ɗi guinnirɗon ko onon guinniɗi onon e wabiraɓe mon te ɗiɗo sanamuji Allah jippinani e majji hujja wonde yoɗi ndewe ala Allah waɗani ɗum ma anzala llahu biha min sultani Allah jippinani biha e rewede ɗiɗo sanamuji min sultani hujja ala hen dalil ala hen kono noon inil hukmu illa lillah ñawore siyore wona gonga jaaɓe laato wooda woodani so wona ko Allah goto mo kalanmi o woodani on goto jeeyi ñawore nde ganduɗa ko siyore ko woodore wonira no wiiri ni e no ñawri ni on goto jogui nden ñawore on noon joguiɗo nden ñawore siyore mo ganduɗa ko kañum tan hetti dow kala do hunde towde on noon amara Allah ta'budu illa iyah on noon yamiri nde on ndewata so wona ɗo mum ɗo on de ko ɗum yamiri ngare gacce wadde ko mbatton ko tinnoɗe ngare ndewe Allah oɗo goto ay rewdemo nde zalika ay rewdemo kanko zalika dinul qayyim zalika ay oɗo tawhid mo wi yen ƴettu mbaɗenmo ko goto mbasen waddudemo e goɗɗo addinul qayyim ɗum ɗo woni diine poociɗo o ngare ndewe oɗo diina kono ko heewi e yimɓe walakinna aksara nasi la yalamun ko heewi noon e heeferɓe onon eko nandi e mon eko wonnoɗo ganda ɗo jogori wattidoyde janggo e lefte ko ɗum waɗi sababu eɓe ndendina Allah e goɗɗum tinnoɗe onon kam ngare ndentoɗe ɗum oto battane bonde ɗaya gonɗe yeeso jettade on ngare jalte e oɗo diina mo gonɗon mo ganduɗa ko diina keferi wona diina tawhid Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokkel golle ceerno Haali Abdullahi Sy annabi Yusuf de yettini nelal mum ha timmi kadi ene jangguina men kala goto e men yo yettin nelal mum ha timma faade rendo ngo nde tawno haqqillaji potani Allah suɓima joomen hakkillaji e nelɗum e woɗɓe joomen hakkillaji ɓiɓɓeta haala ha pammina yimɓeɓe ceerno Haalid ɗum woni ko Allah haalante en ko ɗum ɗo henna o haalani yimɓe kaso tene ko Allah haalani en ko ni Yusuf wiɓe ha ɓuuri wawde nadde haqqillaji maɓe ceerno Haalid neɗɗo kala ken haalani yimɓe kene naata haqqillaji men sa tawi yimɓe fof ne jooɗi ɓeeɗo aɗa andi haqqillaji maɓe jettaki won 100 sa wiɗa haalanaɓe 100 ɓe pamata soɓe 50 haalanɓe 50 soɓe tawi ko less mum haalanɓe less mum so dow mum seeɗa haalando kalde kalanɗa yimɓe ko ɓurti haqqillaji maɓɓe jeddi ngara ɓe pennuma
ko yusuf fammini ɓe ko ɓe paami aɓene jooɗi ceerno haalid holko ɓe battindi wiide. seydi sar mi salminima laawol gongol mi weltanimama no feewi e namdema kadi laaɓɗe payodinde ay ko ɗum ɗo o haalni yimɓe kasoɓe kanko annabi yusuf kaɗo haala ka o haali ɗo ko kalɗen ko o haali kanko yusuf kaɗo haala ka kalɗen ka ganduɗa ko allah haalni en allah haalni en ɗum allah wi en ko yusuf windani kaɗo haala ka kalɗen ko allah haalni en ɗum allah kadi wi en ko yusuf wirini ɓeɗo yimɓe wonɓe e kaso kaɗo haala kala jogorɗo malede nanɗoka wodat kaka wayli e makko seydi sar ka haala no wayi sañade ni ka haala no wayi yoɗde ni ka haala no wayi timmude ni ka haala no wayi tindinde ni ka haala no wayi laabde ni ka haala no wayi laɓɓinde ni ka haala no wayi gonɗude ni ka haala no wayi wallude ni so jiɗɗo wallede ka haala no wayi tindinde moƴƴere so tawi ko jiɗɗo moƴƴere ka haala no wayi yawde nanude ɗeɗo aljanna so tawi ko jiɗɗo nadde aljanna so nani kaɗo haala o wayloto wadat koko golli e nder makko seydi sar wadde noon o haalniɓe kaɗo haala ha o gasni ko nden o nodditi nane o wino e hemon hoddiɓe kaso ɗum ko dendagal wonɓe e nder kaso ya sahiba yissijin e hemon wondiɓe kaso e hemon hoddiɓam e nder kaso ɗum ɗo ko dendagal gonɗo e nder kaso he caggal ɗum o nodditiɓe lawol gongol o nodditiɓe lawol gongol taw fandare nde ko ɓeya namdinoɓe mo koyɗi namdinoɓe mo koyɗi ngare gayi so tawi ko onon noon ko kalanno ɗon mi ko koyɗi ɗi ngare mi firana on joni noon yonti nane mbinomi hami wiya ñamde nde ko temps ñamde nde ko tel bisimilla mi haali on jiiri guite mon woni gonga ko gonga walla ko fenani ɓe mbi aha ko gonga o wi aha mi haalni on guila mi haalni aɗon koyɗi ɗi holto koyɗi gummi mi haalni on mi haalni on sifa mo gurdumi ko kalanmi ko wona gonga holto ummi caggal ɗum mi haalni on ko gurɗon ko ko fenade mi haalni on to wattiloyte on paami joni mi haalni on koyɗi mon seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno haalidou neɗɗo so namdama namdal ene foti ardade haamema ɓerɗe so tawi o jaabima tan ɓerɗe foof mbiya eyi annabi yusuf addi systéme mo ganduɗa folde ɓerɗe ɗe faade allah kala ko ferni ɓe koyɗol ɓe jaɓat caggal nde o holli ɓe dalil koɓe jogori wottade ɓe gotti ɗum e waktu mo ɓe gotti ɓe gayni o reftini ɓen ko reftini ɓe hen ko ceerno haalidou ceerno haalidou o memi ɓerɗe mabɓe baajotoɗo foti tan ko memde ɓerɗe holko wiɓe seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma payodingal o memi ɓerɗe mabɓe ɗo no fewi a arbabu mutafarriquna oɗo memi ɓerɗe mabɓe oɗon ndewa allaji tan certuɗi allaji ɗi ganduɗa ɗi kewi goo to banggue mutafarriquna o allaji ɗi ganduɗa kadi mutafarriquna o ko kanŋe en haalis en jamɗe en leɗɗe en e ko nandi hen mutafarriquna o ene yaaha foof certuɗi to banggue tago to banggue ɗiye ko kanŋe ɗiye ko haalis ɗiye ko kire jamɗe kala ɗiye ko leɗɗe e ko nandi hen onon wonɓe kaso onon foof on ndewani so wona inɗe tan ɗe innuɗon fewani waɗaka barke joni noon caggal ɗum o noddi yimɓe kasoɓe o wiɓe kadi bisimillahi joni noon heddi ko mboɗo fira koyɗi ɗi onon joomen koyɗi ɓattoɗe kam gayi ɓe gaari ɓe battimo o wi so tawi ko goto e moon
mbinoɗo hoyɗi ene yarna lamɗo o leɗɗe guittaɗe e nder guesa. on de ɗo e balɗe tati ñalawma battawo lime hande ala hen janggo goho ɓawo janggo ɗiɗi ɓafti ko jaltowo. so yalti noon ma o yarnoye lamɗo o sangara mo wowno yardude ɗum. waji o daarimo o wi aha ko mbimami koko ɗum ɗo e balɗe tati ka jaltowo, sa yalti nokku mo gonnoɗa o ma rutto toon kontina golle ma, aɗa hama sangaraji aɗa totta lamɗo o ina yara. ɓen golle koko jokkoyta, ka jokkoyow golle an ko gonnoɗa e dow mum ko ka continue ko min wima noon. o wi so tawi ko goɗɗo gondiɗo ma o binoɗo kañum yi ko ene fiya mburu ene ñamminoya lamɗo o, so tawi ko onne ma yaltuɗo e balɗe tati, janggo ɓawo janggo ñalawma ɓafti o kankone ma o yaltu. kono so o yalti ko jogorɗo fetede o haɓɓete o ligge, ndiweje ngara ñaama e hoore makko, kanko ko ɗon o mayirata kisante, ɗon o mayata. hada ta'wilu ru'yakuma, ɗum ɗo de woni facciro koyɗi moɗon, ɗum ɗo woni facciro koyɗi moɗon. o haalniɓe ɓe nani Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayaw Weltare TV, en nani ko Yusuf firigo, wona en nani? so en nani tan pewjinen koye men ko moƴƴi, kalnen koye men ko moƴƴi, pepinoɗen ko moƴƴi, pepinoɗen koye men ko moƴƴi. jalta leela artude tan garta pepinoɗa fenade dow hoore ma, yidde dandude nguru ma, nden fenade jogori ko lattade e dow ma. ay oya koyɗuɗo, koyɗol ngol Yusuf firinimo ngol wona o fepindi. on nanino e nder sumen ñande aljuma nde Allah nan rutta ɗum e dow makko. kala ko pepiniɗen e koye men, min de hannomi arde bata komi sellani, ɗon wonde balɗe ñawat, walla rafimo liɓɗa e hoore ma, Allah adda ɗum e ma tan. neɗɗo kala kene feppino yo feppindo ko moƴƴi. Allah ne yiya men, ne nana men, teno hoɗi koye ɓerɗe men, teno yiiɗa fenade. o yiiɗa takken mbiya Allah mo ne seedi min kay ko ni taw ko fenade. Allah mo ceennuɗa o wona sennimo ma o addani ɗum ha yettoma, taw ko an ñaguino ɗum. ndentoɗen ndenen koye men, Allah wiyete ko Allah, woto pijiren Allah, koto pijiren santimaji gonɗi e men. ceerno Khalid jarama ni tigui. est ce que holko ɓe jabti nde o haalaniɓe koyɗol ngol, walla ni koyɗe ɗi ceerno Khalid? Seydi Saar, mi salminima, mi weltanimama no feewi, mi weltimi kadi e namdal ma payodingal. eyyi ko ni de ɓe mbaddi e Yusuf, o haalniɓe koyɗol ngol mbiɗa noon holko ɓe jaabi ɗon. ɗo kam ala ko wodaniɓe so wona gomɗinde ko Yusuf haali ko. siɓe gila nde Yusuf haalniɓe ko wirni ko suwa taw feñje to banggue ñamde to, nde wonde annabaaɓe ne dokka ɗum, eɓe jogui mu'jizatuji ɗi ganduɗa ko haalde ko suwa taw arde ara wooda wayano ɓe mbiruno ni. kanko no o waɗi ɗum, annabaaɓe hewɓe dokkama ɗum. annabi Isa wino wo unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi biyutikum. wadde noon ɗum wodat annabi Isa fijjanno sukaɓe gila woni cukoyel, fijan ha nangue ñawla, o ye jehen galle mon, nene ma ko maafe defi, maafe lammuɗe, so gari ko ɗum tawa toon. janggo pijjon ha nangue muta, walla ha nangue wula, o wiya an jehen galle mon, nene ma ko ñiiri buna defi, so gari ko ɗum tawa toon. ɗum ko mu'jizatuji ɗi ganduɗa annabaɓe ne dokka ɗum no feewi sanne. joni noon ko ɗum o aduri, caggal ɗum kadi o rewde e mabɓe dow rewde e mabɓe ɗo, ɓe jettima koyɗol ngol, so haali ɓe jaɓat. nde o haali koyɗol ngol tan, ɗon e ɗon kennoɗo e ñamiri lamɗo o, mi heeɗima noon hewɓe ne mbiya
ɗo henne mi dañi mi nani hewɓe ne mbiya ɗon e ɗon sukaɓe sagataɓe ɗiɗo ɓe mbi ala min jiyani haydara ko ɗum ɓuuri yajje sa ƴeewi hay sawiji ɗi ko ɗum gaddata defte men sawi ɗe eyyi ma ra'ayna shay'an ko ɗum ɗo ɗe gaddata eyyi kono noon ko goto o tan eyyi inni lam ara shay'an e min mi yiyani haydara ko kanko ñamminannoɗo lamɗo o ko on tan windani kono oya kay wiyani noon hay sa nani haala ka no feewi ni jentilani sibi oya firanako ko moƴƴi on wawa wiide mi yiyani haydara ala ko piranaɗo ko boni ko on wi mi yiyani haydara e kadi oya ko gonɗuɗo ko jinoɗo koyɗol o ga noon yiyani koyɗol ko goto yi koyɗol e mabɓe woni oya jarnannoɗo lamɗo on ko on haalana ko weeli on kay wiyata mi yiyani wadde ɓe mbawa wiide mara ayna chey en kamɓe ɗiɗo foof nde wonde oya ko haalana ko ina weeli ko toon wonno ko toon yiiɗi ruttade ko place moƴƴo nde ɓatti lamɗo o on wawa wiide mi yiyani haydara wi mi yiyani haydara ko piranaɗo ne jogori ma yoyde ɗo e balɗe tati o on wi lam ara chey an mi yiyani haydara Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Haali Abdullahi Sy nde o wi o yiyani haydara ko Yusuf wimoɗon ceerno Haalidou Seydi Saar mi salminima lawol gongol kadi mi weltanimama no fewi kadi e namdal ma gongal ɗo tan o wi Yusuf min mi yiyani haydara Yusuf heɓɓiti wimo haydara yiyani o wi ha mi yiyani haydara min gonnomi tan ko yewtude tan min kay kona mboɗo yi hunde ko musidɗam o tan yino koyɗol kono min mi hay koyɗol gotol mi yiyani ay ɗo so firanoma ko moƴƴi tan o deƴƴanno kono sababu o ko firanama ko moƴƴani o to deƴƴi sibi ko firana ko ne moƴƴi kadi ko jinoɗo koyɗol gonga e gonga ko gonga o ga yiyani koyɗol kono sinno o firananoma ko moƴƴi tan o ittata koyɗol ngol o wiyata ko fenade kono nde won noon ko firana ko welani nande aɗa maya ɗo e balɗe tati ɗum kay so Adama Alassane wonno wodanno waɗi e on saaha noon o wi kanko o yiyani hay batte hay koyɗol gotol o hoyɗani o wonno tan ko e yewtude omo fija omo ƴeewa Yusuf heɓɓiti wimo min de hankkati mi wondaka a yi koyɗol mi wondaka a yiyani koyɗol ko kalmi ɗo ko onon waylotako ene wawi noon an ka penɗo sa penɗo ko an hen toon sa gonɗuɗo ko an hen toon kono min ko kalmi ko firtotako koko wodata sa yiɗi noon ka gonɗunoɗo e koyɗol ma ɗo kalɗa ɗo ko gonga sa yiɗi ɗo kalɗa ɗo ko fenade wona gonga kono min ko pirmi ko firtotako koko wodata ɗum waɗi yo neɗɗo rento hay sinno o hoyɗi omo haalane neɗɗo omo yiɗi firanede koyɗol makko fodde ko yi ko tan yo haal ɗum oto ɓeydu hen haydara eyyi yo haal gonga tan ko woodi so wona ɗum tan omo wawi dañde ko oɗo daño ko o firane goɗɗum hay sinno o yiyano ɗum ene wawi wonde gonga batte hakkillaji woto neɗɗo haal ko yiyani woto neɗɗo ɓeydu e koyɗol mum haydara ɓayde ko sahane jiɗɗa firanede nde kala ko jiiɗa lasli mum ne heddi ha joni ɓurodirat tan daɗodirat tan kono abadan gasata ne heddi al ulama'u warathatul anbiya'i anduɓe men ɓe ko kamɓe lomti annabaaɓe e kala gueɗe woni koɓe mbawa lomtade tan ko annabagal ngal e nelal ngal hay nelal ngal eɓe lomti sibi ko ɓen jettinanno ko kamɓe jettinta hande annabagal noon sellantaɓe nelaɗo sallah sallam ino la baadi nabiyyun wala rasul wadde ɗum wawa latade caggal nelaɗo haali ɗum ɗo ko ɗum waɗi sababu annabi Isa ko annabi kay ko nulaɗo kono somo arta e dow leydi he ko gartowo somo arta o artirta annabagal sibi ɗum natti wodde caggal nelaɗo Allah annabi o artirta ko waliyagal eɗen gandi Allah subhanahu wa ta'ala tamimo nawimo dow Allah wino wa yukallimu nnas fil mahdi wa kahala ko gartoyo fil mahdi o ari kono kahalu o arani taw wadde ko gartoyo
inchallahu taala somo artano ɗo artirte ko waliyagal. Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que on woni annabi Isa mo ganduɗa hewɓe ɓuura andude tarikh mum nde tawno diineji ɗi hande o waɗi ɓuuri ƴellitade kanji ɗiɗi e nder windere nde ene gasama yimɓe paamoy holi on jogorɗo wonoyde holon kadi annabi Isa inchallah. ceerno Khalidou waji goto meeɗi asman digali mawɗi o fiiti becco wi yo ar amin kattani Allah omoni seedi nden ɗiwonde lappunde koye nden o heddi ko mbiyeten digali asman yaada e majjali yaada e mas ko wiyete jamguel ɗiwon nanguimo heno heddi kala keeɗiɗo kalami go ene foti andude won fotɓe andude ko kalmi ko koye nde ƴiwon o heddi ɗum tagui neɗɗo yo andu ko haali Allah wona gueƴum hay goto Allah ko Allah tan. ceerno Khalidou Yusuf haalni goto kala e mabɓe holto ɓe mbattidi. Seydi Sar mi salminima lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo weluya Allah e nden ko mum wonama. Mi weltanimama no feewi namdema labde labtude, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ay ko ni henna Yusuf haalni goto foof koyɗol mum, o hen goto kam wi mi yiyano haydara gonnon koye yewtude. Yusuf wi an hen toon a yewtaɗa yewtani, min kam mi yewtani. Sa yiiɗi an ka jewtannoɗo, min mi yewtani. Sa yiiɗi a yewtani, mi yewtani. Sa yiiɗi ka jiiɗo koyɗol, min mi yewtani. A yiyani koyɗol, haajam ala hen. Ko kalmi ko qudiya al amru alladi fihi tastaftiyan, kono lamdiɗon kam ɗo ko kalmi ɗum ñawama timmi gasi ha laaɓi, hay huude waylota ko hen, ko heddi ko onon, kono min kay mi gasi ko kalannon mi haali gasi kadi koko wodata. E on saha balɗe ɗiɗi ɗe timmi no Yusuf wirno ni, ñalawma tataɓijo o ɓe garana kamɓe ɗiɗo, ñalawma tataɓijo o ɓe garana kamɓe ɗiɗo. ɓe gari ɓe gadi noddude noon ko ñamminannoɗo lamɗo o adi noddede, o nodda yalti nawa ha yettoyi, ko caggal ɗum ɓe garani oga koye ñalawma he goto. Kono ko ñamminannoɗo lamɗo o adi noddede, o yeehi o fuɗɗi ñawede, o suwa taw warede. E on saaha ɓe garani kadi oga ɓe nawi ɗum. Kono oga garanaɗo sakket hade makko yaade, Yusuf noddimo ene nelamo e lamɗo o. waɗi to Allah wiyata e qur'ana he e nder deftere he, wa qala lilladi dhanna annahu najim minhum adhkurni inda rabbik, ay fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. wadde noon ko ɗum waɗi sababu fa labitha fi sijine bid'a sinin. Yusuf noddi, Yusuf wiyani oya mo yanana, mo jikki kañum ko daɗowo e mabɓe woni jarnannoɗo lamɗo, ko on jogori dadde o to ko pengeteɗo ene waɗe. kono noon yananede nde zanna o wiyama so tawi koye jogoɗo nawede ne daɗa o, eyyi ɗum kam alhaali o koko feeñi tan. kono so tawi ko e Yusuf, ɗum ko mana yananede tigui tigui. eyyi wiɗa alladina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim, ɗum ne wooda, hano wooda. ɗum waɗi o wi sa yeehi ciftorakam to lamɗo ma to, ciftorakam to kilifa ma to, lamɗo o Rayyana bunil Walid, sa yeehi mbiyamo won cukalel nene ga soka, cukalel ngel koko tooña, dumba e toñangue, sa yeehi mbiya noon. won wiɓe noon fa ansahu shaytanu dhikra rabbi, cheyɗane yejjitini cukalel ngel siftinorde kilifa mum wonde ko Yusuf haalno ko. kono noon won wiɓe oɗo damir rutti ko e Yusuf, fa ansahu shaytanu dhikra rabbihi, wiyama koye cukalel he, wiyama ala, rutti ko e nabiyullahi Yusuf. mana o ko cheyɗane yejjitini Yusuf siftorde jomum ha wullitima famnima e tagaɗo woni lamɗo o. sa yi mbiyana kam lamɗo o cukalel nen ga dumba, kono koko tooña. wadde noon damir o ne wawi wonde koye cuka oya Allah yejjitinimo,
si cheyɗan yejjirnimo jaafo ɗon ciftinde lamɗo ko Yusuf haalno ko won wiɓe ala inna damir ke aidun ala Yusuf wadde wal mana anna cheytan ansa Yusuf zicra rabbihi azza wa jalla hina staghasu bi makhluqin wadde noon ko ni ɗum sifori ɗum noon Seydi Saar yewtere men ko ɗo haɗata yo Allah hokken hawrude e janggo e on saaha jokken golle hey Seydi Saar mi salminima no fewi mi duwanimama ko gonuma mi duwanade eskey Allah nabiyullahi Yusuf ɗum noon yo Allah hokken hawrude e janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا بسالم ثم سلم على النبي yewtere mon tarikh annabi Yusuf ne rokka mon docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sow tawete ko keedira kono kadi bas makko ene sari yogay nokkuji certuɗi docteur Djiby Sow ko wittiyanke wittoji luggi no fewi to leydi Mali ha to leydi Guinée Gambie Mauritanie Sénégal kala ala majjuɗo hen docteur Djiby Sow safrata ko kiis e fibron ɗum wonata koye nder reedu wayata kono ɓiɗɗo haɗa debbo jibinde wutta reedu muɗum omo walluma jibina ɗum e nder balɗe daɓɓe tene wonta arte maɗa docteur Djiby Sow ene safra neem nonne kadi hémoride gonɗo nder jalto bowal kala ɓobri kodi tolni kala caɗele gorago donkuɗo ɓesnude ɗojjo dumigo koyɗe musoje keeceji musoje fode koye musoje docteur Djiby Sow ne safra docteur Djiby Sow ene safra cimmiɗo huɗon bonko ko hana teƴiƴe mum wahliti hoore mum mo seyɗani memi fo docteur Djiby Sow ene safra ha tenti noon ñaw tampinɗo hande o biteɗo prostate sa yiiɗi hebde noon docteur Djiby Sow mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali ne waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow ko cafrowo ngana dande welde ñuñore nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga min calmini dendagal almudago kala e dow inde maɗa koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo soringo min calmini dendagal sernaɓe kala ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehli mon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulmaji nawamo ha to wuddoru tigguel to weela kosam woni ɗo yo dusugo juuta en calmini leñol ngol kala karallagal ngal ko musidɗo men Saydou Abouba gorko mo Lugu Sayba en calmini haralleɓe kala e dow inde maɗa musidɓe tedduɓe aadi men ko talata janggo so jomiraɗo haaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena e wayno nano Yunus nde modino gawloɗo wille dandama Yusuf e wayno nano Yunus nde modano ko ɓurɗo wille dognama Musa Khalilu werla e jeyle daɗiri ko sabu ɓurɗo windere dognama Musa Khalilu werla e jeyle daɗiri ko sabu ɓurɗo windere otolin to gasata kala fo moroka ɓural kolle sabure ɓurɗo windere otolin to gasata kala fo moroka ɓural